jamke no waali fini beeti e men ñande mawde 12 korse 2026 ina hawri e 26 taske 1447 fergo konguɗi daɓɓi gaño boobo ko hunde bettunde nde jottoranoka nde sikkanoka walla nde wayani no hanno waade ni wi'e noon wayi kono wiide dow ni ndo ni tawi ko fuujoore gaño boobo ko heɓɓitaade neɗɗo walla ni toonje ɗum wi'a aɗa ɓuri ɗum Duɗal Pulaar Murtuɗo JOOB jonde nafata ɓurnaare nafata bandiraɓe dawe darde gandal sinno fuu wona mere homtimi ha kedmi caggal kettumi e mone ɗawami bindol tawanno komi ƴellitima rewɓe e worɓe sukaɓe gumme nangue men pinal yelƴitima jokkiten ɗum ha towo yeyno dunca ɗiɓɓere ha riwta majjere gande binde donare bitte gonka men hanki wonta hande gomon nalankoɓe haaliyankoɓe windoɓe wittoɓe e janguinoɓe famɓe ko bindol woni yumma gandal bitti bindi darine kollira jaɓɗo jangat caliɗo nimsal nanɗo nooti koy jaɓɓuɗi ɗum nanɗo ufni felnaki anda jangine ɗum ha pamminon ɗum jango so andi o darowo wandi yimre si umara gorko mo ɗon nayi yurmede guene yowano makko ko dendagal mbaɓe julɓe foof e dande Aissata Ndiaye debbo mo Sinthiou Jam Dior Duɗal Pulaar Murtuɗo JOOB yo jam ñallu ñallide nder hen